Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar jaam hiira moon hande ko ñalawma altini hawri ko 15 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ɗum noon toɓɓe men ɓuddu moon guiɗirɗen ko toon to Washington ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump omono jogui caɗele oɗo saaha joni siba woni konguɗi ɗi o haali caggal nde mayde oɗo biyeteɗo Rob Reiner ɗum noon ko acteur ko neɗɗo directeur gonnoɗo film uji tawaɗe no maayi ñande samedi nde to galle muɗum ha hande toon to Washington on kanko Donald Trump kadi o signini yamirore hande wiide wonde ko kala yeeyoɓe walla kala fewnoɓe drogue biyeteɗo fentanyl ene wayno jomumen pewnata ko kaɓirgal barogal yimɓe hewɓe. Kabaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Sénégal hono kamɓe ministére toppiriɗo ko fate justice leydi Sénégal ene wayno ɓe beltaki e haalluji ambassadrice mo France mo haalengi ɗum noon kamɓe koyeɓe piltini kaɗon haala. Habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Guinée Bissau e ɗum noon tumnade kadi ko anda hono neɗɗo goto kañum hoori mum ko bandum kanko Umaru Sissoko Embalo naggama toon to Lisbonne tawama o jogui kene wona million ngaji €5 ko ɗum woni titre joni ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu e desuji muɗum joni mboronki andude no yimɓe mbaye mum yo ƴewno waye yimɓe mum jofime ko sari Alhasan Salman gorko mbo cilon kono guurɗo dowlaji denduɗi Amérique nokko notirtoɗo Cincinnati Ohio bo yiyani mbarodi neni ungangu mum kono sohnu sari badu Rabi Atal Adawiyu ko jum suudu mum ɗo gorko mawɗo woni debbo mawɗo nena sere mum ɓe julɓi gaduri waɗandi ziyara e nder kala hitandi no jogori wattude ko mbaɗanno ñande 3 janvier 2026 e gardugol imam Cincinnati Ohio biteɗo ceerno Amadou Dia e dendagal elmimeɓe ha e nayebeɓe Cincinnati Ohio e ko taari ɗum ɓe gandu key ahbaba mbo worɓe o e mbo rewɓe o soldoteɓe dariɓe dadiɓe so oɗo saaha heedi kampoɓe warñoɓe kobboreji yaltinoɓe ngam juɓɓude ñalawma darniɓe l'islam darniɓe ahlu bayti islam erdi worɓe mum ko Cheikh Saw erdi rewɓe mum ko Astel Kebe ziyara baɗowe e yeeso teddungal khalifa ahlu bayti en cilon biteɗo Serif Mouhamadoul Amin Haydara kono jibanaɗo mum bamum Serif Alhasan Sidi Haydara ziyarode tawi jogori wadde ko 3 lewru janvier 2026 fuɗɗade 1 heure ha 8 heures jamma nokku nodirtoɗo Saron Wood Park DR adresse 3700 Park 42 Saron Ville Ohio 45 241 ko toon wottote hirdete waktuji juulote janguɗi deftere tedduɗi towde abde malandi cimoje temedere e sappo e nayyi bakara ha naasi kurusaji kod kono conférence o fuɗɗoto ko 10h30 ha 5h du matin adresse notirtoɗo 11 440 Sebring DR Cincinnati Ohio 45240 tawi jogori yewtude conférence o ko oustaz Baydi an e oustaz Papa an ko toon ɓe mbaɗata jewti ha e jibɗiɗade belɗe wonande almuɓe ardu wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu numéro série caggal indicatif Amérique 513 593 61 61 walla numéro Cheikh Saw guerdiɗo ahbab worɓe caggal indicatif Amérique 937 270 29 48 walla numéro Astel Kebe caggal indicatif Amérique 513 827 72 54 Alhasan Salaman hay Abou Diop to dañi ko garo bandiraɓe mi yeehi Cincinnati Ohio njehen صلوا عليه أفضل صلاة صلوا يزيد الشوق صلاة bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Jowsar habaruji men e États-Unis guiɗirɗen ko toon to Los Angeles ɗum noon tumnade ko yalti e subaka e hono kanko to biyetenoɗo Rob Reiner kanko jumsude makko ɓe tawama ɓe maayi toon to galle mabɓe toon to Los Angeles ɗum noon tumnade hande habaruji gummiɗo toon to LA Times mbi wonde ko mayde nde kadi ari ko caggal nde yiya ñande samedi ɓennuɗo hono kanko Rob Reiner ene wayno mo dugde e ɓiyi ko biyeteɗo Nick Reiner ɗum noon ko ñande samedi nde ko wawi wonde fof ene wayno ko Los Angeles police mo Los Angeles ene wayno takkimo kanko Nick Reiner ko kanko wari hono ko wawi wonde caggal nde ndeɗo mayde ne waɗi hono kanko Donald Trump
o liyeto hollude sunaare makko o haali ko haaluji ɗi moƴƴani o wi wonde ko ene wayni ko oɗo Rob Rayner ko neɗɗo neɗɗo mo yiɗamo e kadi ko neɗɗo mo ganduɗa moƴƴani e Amérique o wi donc ene wayni ko wari ɗum ko sibabude kañum horum yiɗamo ko ɗum waɗi acteur uji kewɗi eno surtout yenno kanko Whoopi Goldberg nder émission ngaji ɗi mbaɗi hannde toon to View o haali haala bonko e Donald Trump o wi wonde ko ɗum ɗo ko neɗɗo mo wala haqqille ko neɗɗo kadi mo jogaki fayida foti haalde ɗiɗo haaluji surtout yen caggal américain d' abord ko wawi wonde fof américain ko américain maayi e kadi ko neɗɗo maayi a haalde haaluji mbaɗi ni en ɗum ko hunde nde moƴƴani donc yimɓe hewɓe kadi ene wayno oɗo saha joni nene mbaɗa réaction e kanko Donald Trump haaluji makko surtout ɗe o posti trou social makko ko fate segnorade walla kanko hoore makko hollude weltare makko sibabunde oɗo Rob Rayner mayde muɗum ha hande ko fate mayde makko kanko Rob Rayner ene wayni ko kanko maggi Green Taylor kadi sifti noon ko représentant jeeyaɗo toon to Georgia e kadi ko sehil Donald Trump no fewi wonno kono e wayni ko jiyaɗo oɗo dumunde fof kañum hoore mum no wostodira e Donald Trump jenni walla ƴettoje kanko hoore makko haali hande o wi wonde Donald Trump haaluji ɗi haalɗi ɗiɗo wona haaluji responsable e ɗum ɗo kadi ne wayni ko caggal mayde neɗɗo américain ko wawi bawɗo on fof e surtout kadi ko neɗɗo gandaɗo wona ɗiɗo haaluji poti haalede ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko maga noon ko enen ko parti makko kanko Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa en kanko hoore makko wonde o waɗirta campagne ɗum noon ko Make American Great Again ɗum noon ko signature mabɓe oɗo saha joni ɓe donkiɗe andude ni kamɓe koye mabɓe holno ɓe ballirtamo kanko Donald Trump surtout e ɗiɗo haaluji bonɗi ɗi o haali ko fate mayde oɗo ɗum ɗo kadi ko signe ɗi ɓe kuuli oɗo sahaji nene continue mawna wonande yimɓe sipportunoɓe mo kanko Donald Trump fuɗɗade yiyede wonde ko ɓeɗon yimɓe ene corto goto par goto surtout kadi haaluji mbaɗi ni henna kadi wona haaluji balluji tugnaɗa hande yimɓe jeeyaɓe supporteur uji makko caliɓe haalde inde men kono jokkodirnoɓe galleji janiyankoɓe men gumiɗe toon to Washington hono kanko Donald Trump kadi e nder gueɗe jaltude hande altine o wawi signinde ordre exécutif wiide wonde ko kala ko faade oɗo drogue biyeteɗo fentanyl o wi wonde ko ene wayno ko hutorade walla fewnide oɗo drogue walla yeyde ɗum ɗum ɗon ene wayno kono foti nanguede ko kaɓirgal barwal yimɓe hewɓe ɗum ɗo noon siftinde on ɗum ɗo kadi ko tindi ɗi ganduɗa eɗen ene wawi siftorde nde kamɓe Amérique nde ɓe jahata toon to guerre toon to Irak ɓe mbino wonde ko Saddam Hussein e jogui kaɓirɗe nde ganduɗa ene wawi warde yimɓe hewɓe ɗum noon ɗum firti wonde ko so tawi o jaɓi ɗum ɗon jaɓama so tawi kadi congrès jaɓi ɗum ɗon firti wonde ko kanko Donald Trump on wawi jogade permission neldude militaire uji makko toon to Venezuela tawde hande mon continue wiide wonde ko batuji ɗi ɓe pellata ɗi tawde pelli hay bato goɗɗo hanki hande oɗo ñalawma ɓe mbaɗi hen yimɓe jeetato ɓe mbi wonde ɗiɗon batuji walla ɗeɗon laaɗi ɗeɓe pellata ɗe mbaɗi ko drogue fentanyl donc oɗon drogue ko ne wayno ittete ko toon Venezuela ene nanne ga to Amérique ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump o signini oɗon ordre exécutif kadi ene wayno o yamiri kadi hono kanko toppitiɗo ko fate justice leydi ni pambandi yo waɗ enquête aji loskoji kala ko fate ne yimɓe addoɓe drogue oɗo drogue biyeteɗo fentanyl ɗo e leydi he o yamiri kadi hono kanko ministére makko to fate trésor leydi ndi ƴeftu kala peeje ɗe ganduɗa en bawɗe heɓtude walla hadde yimɓe ɓe ganduɗa en dañoɓe e ɗiɗo drogue aji gummotoɗe caggal leydi ko wawi wonde fof ene wayno kene fada hon ƴeewa holko congrès hokkol jogori wadde hen kono noon ene wayno ko kanko Donald Trump oɗo saha joni o signini oɗo ordre exécutif wiide wonde ko kala yimɓe fewnoɓe oɗon drogue e yimɓe kadi yeeyoɓe ɗum ɗon oɗon drogue ene wayno oɗon drogue e wiide makko kadi ko yimɓe pelle wadde boniyankoɓe e pelle gonɗe toon to surtout ene to maaji takkiɗe Venezuela ko kañumen kutorto ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump ɗum ɗo kadi ko peeje pour continuité anniye makko mo jogui yande toon to Venezuela cektorɗen toon to congrès tugnade kadi ko yalti hono kanko Bill Cassidy ɗum noon ko sénateur jeyaɗo toon Louisiana kañum hoɗum ko docteur ko médecin ene wayni wi wonde ene wayni ko kamɓe républicain e poti yentude démocrate ɓe mbawa défendude hono oɗo assistance médicale biyeteɗo aka ɗum noon jeyaɗo Obamacare beele ene continue wodde ɗo e duuɓi tati ɓennuɗi ɗum noon tawde koko foti expirde mois de décembre
khabaruji men États-Unis hande tonto Washington e dum non tunnaade kadi ko mi tonto congrès hono kanko Bill Cassidy dum non ko sénateur jeya tonto Louisiana e kadi kanyum hoore mum ko docteur ko médecin wi wonde en wayni ko wonda holmo assurance médical jogori nafti kon non e wayni ko kambe républicain pour yentude démocrate mi mbawa dandude hono odo aka dum non ko assistance médical gommido e Obamacare dum non e wiidema ko kadi en wayni ko tawti ko hunde wonde odo sa joni en moƴƴi dum don ƴeewe siftindon ton ko do assistance médical ko gasarta mayir lewru décembre dum non mayir hirande e kadi so tawi o gasi on e ko hisa au moins ken ɓuur kono ɓuuro million ngaji nogas américain ji kañum men fof koko jogori tampude sibabunde ngala assurance wawi wonde fof wani ko kamɓe républicain plan moɓe gaddi o e gardugol makko kanko Macky Johnson ala taw support mawɗo wonande républicain ji kañum koyemen jaɓa ɗum kono noon ko teskira wonde ko woni républicain ji ha hande jogiiɓe pellital yantude démocrate en pour supportude plan mo démocrate en gaddi parɗo e assistance médical mbiyata affordable care acts ɗum noon ko hunde jeyande Obamacare assistance médical mo kanko ancien président Barack Obama mo wanno e laamu makko bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Sénégal ɗum noon ko ɗaminno hande hono kanko Farba Ngom maire mo Agnam nangaɗo mawon joni lebbi sappo en wayno ko hande kanko hoore makko arin toon to tribunal o fotti e yimɓe wiyaɓe gomu ko mbiyata pôle judiciaire financier tungnade avocat makko ko haali o en wayno kanko Farba Ngom o wawi jabade kena kam hakke heure uji 4 o wawi jabade question ngaji ɓeɗo henne yimɓe procureur uji namdotom tungnade hande avocat makko ko haali wi wonde ko tungnade hande avocat makko ko haali hono kanko maître Boubacar Cissé wi wonde ko e wayno ko kanko député maire Farba Ngom o wawi wonde toon ken won heure uji 4 jabade question ngaji kala ɗi o namda tungnade e haala makko kadi wi pour wonande kamɓe défense ɗum noon ko avocat ji makko kanko Farba Ngom e jogui yakare wonde ko oɗo sa joni dossier mo kala mo ko takka toon ko walla ko fawa e makko haydara ala woni hen ɗum noon tungnade hande kadi e haalluji mabɓe kamɓe avocat ji kanko maire des Agnam hono Farba Ngom mbi wonde ko ɓe jogui kadi oɗo sa joni yakare hawnaki liberté ji ɗi walla ɗaɓɓe ɗiɗi ɓe mbaɗi pour kanko hoore makko yo rokki liberté provisoire hawnaki ɗum ɗon ma fuccitan joni maɓe kuccitan ɗum hen ɗaɓɓade e fucciti ko toon to kamɓe chambre d'accusation et pôle judiciaire financier ɗaɓɓade wonde nde no hucciti ko kamɓe toon to cour suprême siftindon tan ko kanko Farba Ngom wona celluɗo oɗo saha kadi ne wayno ko tunnere habaruji gummiri toon en wayno ko laabi ɗiɗi docteur eɓe ne gadde taw ko joguiɓe karallagal ko fate e ɓernde e kañumen fof koyemen fof ne mbaɗa bilan mbi wonde ko wona ko fotani moftede ɗo moftaɗo kono ko sakiti ko kadi yiyama kanko hoore makko mo nawa taw ko hulede calal makko omo nawa toon to hôpital principal kono noon wartirama toon to pavillon to tungnade hande habaruji gummiriɗi toon ko fate ñalawma hande mbi ko caggal nde o fotte procureur uji ene wayno ɓe nawsimo toon to pavillon spécial ɗum noon ko toon to nanga wawi wonde fof ene woni ko ene ɗamina tungnade hande avocat ji mabɓe kala en ɗamina hawnaki ɗo e balɗe garoje mabɓe ƴeftu décision est ce que ɓe goppan walla ɓe continue nangudemo ha hande ko fate Farba Ngom hono rapport goto Sénégal naji biyeteɗo Khalifa kanko hoore makko waɗi morceau musique ɗum noon morceau musique o en o yima hen ko Farba Ngom yo oppe donc oɗo clip ko kanko biyeteɗo Khalifa waɗi oɗo morceau ɗum noon kadi ko pour ɗum ɗo fof ko yantuye ko ɗum ɗo fof koye campagne kamɓe toon supporteur uji Farba Ngom walla yimɓe ɓe ganduɗa en guila artiste uji mum ha e politicien ji mum gummini oɗo sa joni pour ɗaɓɓude kanko Farba Ngom yoɓe sifti noon tan kadi ko hono gote ancien ministre uji Macky Sall e kadi e kañum hoore mum ko jiyanɗo jeeɗo e APR hono biyeteɗo Mbaye Ndiaye kañum hoore mum ene wayno arino toon hande to yesso pôle judiciaire to ɗum ɗo fof ko hollude support muɗum e Farba Ngom ɗum noon kadi e wiide makko kadi ɗum ɗo ene wayno ko laamu kesu ngu hen ko waɗi Farba Ngom ko ɗum ko condamnation à mort ko wawi wonde fof ene wayno ko ene fada balɗe gaɗe en holko jogori kewde tugnade hande avocat ji mabɓe ko kaali walla ko ɗamini en jogori kewde caggal nde
caggal nde kanko Farba Ngom o ari toon yeeso procureur ji hannde e kadi ene wayno ko wiide mabɓe taw kadi kala ko namda toon ala fof ko gueɗe ɗe ganduɗa pawɗe wonde kon kalisaji dirtinaɗi walla ko way noon. Salam ñëpp na mën nañ Farba Ngom honorable maire a ñaama jot na mu am firi dooma ha hande toon to Sénégal e tungnaɗi kadi communiqué ji gummiɗo toon to ministère ministère toppitiɗo ko fate affaires étrangères non tungnaɗe communiqué gummiɗo toon ministère toppitiɗo ko fate justice hono kanko Yacine Fall ene wayno ko ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe jabade gueɗe ɗe ganduɗa ene kanko ambassadrice mo France mo haalno toon hanke télévision e tungnaɗe wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ko hunde jabol mabɓe kadi ko hollude tension gonɗo oɗo sa joni diplomatique et judiciaire hakkude Sénégal e leydi France ɗum noon e ɗum no fof faati koye kanko Madiambal Diagne gonɗo oɗo sa joni to France mo kamɓe justice mo Sénégal ɓe namdino yo artiri tungnaɗe hande kanko ministère affaire de justice ko haali o wi wandi ko kamɓe ministére ɓe mbi wandi ko ɓe mbawi kala gueɗe ɗe ganduɗa information ngaji namdanoɗi taw ko France namdino ɗum ɓe mbawi rewnude ɗeɗon gueɗe ɗum noon taw koye laabi jamiraɗi ɗum no fof ko pour respectude relation ngaji walla jokkodiral gongal hakkude leyɗele ɗiɗi kamɓe ministére ɓe callima wonde ko Sénégal woni koye wadde pression ngaji pour e nder justice mo France kañum worum peeje ɗe waɗa ɗe fof ɗum ɗon ko gueɗe normal jaaduɗe gueɗe jaaduɗe ko fate gueɗe jaaduɗe ko fate leyɗele ɗe ganduɗa jeeyɗe hoore mumen kamɓe ministére ɓe mbi oɗo sa joni wayno ko ɓe jenni hono ambassadrice France gonɗo toon Sénégal hono kanko Christine Fage pour wiide wonde ko haalde gueɗe ɗe ganduɗa e nder télévision national wasde rokkude fayida no fewi hono kanko oɗo en Madiambal Diagne ko takka ko ɗum noon gueɗe ɗe takkaɗe henne ko gueɗe patuɗe en wonde wiyede kanko hoore makko won kalisaji ɗi o waɗi détourné won jawdi ɗi waɗi détourné e kadi won takkedemo kadi hoore makko omo takka ko gueɗe ɗi wiyete ɗi corruption kamɓe ministére ɓe mbi wonde ko ndeɗo ñawore kanko ambassadrice mo waɗi o e ɗum ɗo ko ñawore hunde nde ganduɗa en ko hunde nde fotani wonde ɗum noon kadi e gisi mabɓe ɗum ɗo kadi ko nadde gueɗe nder leydi Sénégal ɓe mbawi kadi hollude mettere mabɓe hen surtout henne no ɓe mbirni en ko wawde wiide wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Madiambal Diagne ɗe takkaɗe gueɗe patuɗe corruption patuɗe kadi dirtinde kalisaji walla suudde caggal nde waɗi ɗum dogui sorni toon to France e famɗinde ndeɗo ñawore ɗum ko hunde nde ganduɗa funde fotani miijede en mbawi famde ɗum wonde ko France e joɗaniɓe ɗumen toon jiiɗi ko nadde gueɗe ɗe ganduɗa ene affaire uji Sénégal naaɓe taw ko Sénégal naaɓe ɗum noon kadi gueɗe ɗe ganduɗa Sénégal naaɓe ne dokki ɗum fayida kamɓe ɓe mbiya ɓe naatan eɓe bonnita ɗumen ko wawi wonde fof ene woni ko kanko ministre toppitiɗo ko fate justice leydi hono Yacine Fall ene wayno ko kanko signino oɗo communiqué ɗum no fof ko pour filtinde hono konnguɗi ɗi ganduɗa kanko ambassadrice mo France gonɗo toon to Sénégal o yaltuno hanke télévision mbiyata ko taw mo haala surtout mo haala hen ko fate kanko Madiambal Diagne décision ngaji ko haɗimo artirede ha oɗo ñalawman toon to Sénégal uji men international ha hande toon to Allemagne hono kanko Vladimir Zelensky gardiɗo leydi Ukraine omo ene wayno ko o joddima hande heruji kewɗi hono envoyé walla ko alaɗo mo kanko Donald Trump mo neldi hono kanko biyetede Steve Witkoff esi ko kanko Donald Trump hono Jared Kushner ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa nelanoɓe toon to Moscou semaine ɓen ɗo ɗum noon jonde mabɓe ene wayno ko kanko Zelensky tungnaɗe hande habaruji gumriɗi toon to Radio France International o wi oɗo sa joni komo felliti wawde oppude ni e yidde de mi joguino pour nadde o tan ɗum ɗon so tawi kadi garantie ji ne mbawi dañede pour leydi mabɓe ne wawi hisde kala territoire moɓe ko Ukraine jeeyi ne wawi artirede e kala kadi garantie goɗɗo ne wawi wonde taw kamɓe e rusinaɓe ɓe continta bombardement ji mabɓe toon to Ukraine ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo sa joni hono kanko chancelier premier ministre mo e Allemagne biyeteɗo Friedrich Merz e kañum woni gardiɗo ko fate support pour wonande Kiev ko en wonde kadi hono président mo français Emmanuel Macron e premier ministre mo Angleterre hono kanko Keir Starmer en woni ɓeɗo sa joni poti rendude hirande e makko kanko Vladimir Zelensky taw ndeɗon hirande ko kanko chancelleur mo Allemagne organise tungnade hande ko habaruji gummiɗi toon to Radio France International
hohoɓe Europe naɓe e kadi yimɓe ardiɓe OTAN e ardiɓe kadi Europe Union européenne kañumen fof ma tawi nde ɗon hiran ɗum ɗo fof ene wayno ko oɗo saha joni ko kaldigal beele kanko Volodymyr Zelensky omo ɓeydo kadi wawde hono plan mo Amérique adduno o ƴewde beele ɓe continue haalde ɗum hay sinno mo oppa o yidde ɓe jogino en ko fate jeeyede walla nadde OTAN en fada ɗo e talata garo hollo jonde mabɓe ko kanko Volodymyr Zelensky e kamɓe nelaɓe ummiɓe toon to Amérique hono kanko Steve Witkoff e kanko kadi Jared Kushner. Habaruji men international cakkitotoɗen ko toon to Mali. Tunnere ko winda toon to journal to Radio France International taw ko page maɓɓe Afrique e mbi wonde ko ene wayno ko yimɓe gradeji ken won sappo e goho neɗɗo sekanoɓe toon. Tugnade hande ko winda tugnade hande Radio France International taw ko page maɓɓe Afrique en mbi wonde ko yimɓe jeenayo ɓe sappo e ɗiɗo neɗɗo taw ko yimɓe jogiiɓe grade uji sekanoɓe armé Mali ɗum noon sibabu ne takkañumen koyemen takkede wonde ko complot fate samminde toon laamu ene wayno jeenayo mabɓe no porti plainte ɗum noon to cour suprême toon to Mali e wiide mabɓe kadi ene wayno ko laamu gongu ɗon ngu oɗo saha joni woni koye wadde hutorade doole mum hutorade laamu hutorade kadi mbawka pour takkudeɓe walla wadde ɓe pine e gueɗe ɗe ɓe ganduɗa kamɓe koye mabɓe jaɓani ɗum kono ko teskita tan ne wayno kadi ko kamɓe laamiɓe toon ɗum noon ko mbiyata laamu de transition gongu toon ngu mbi wonde ko non seulement ɓeɗo sekaɓe ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa administrative ko gueɗe ɗe ganduɗa jeeyaɗe gueɗe ɗe ganduɗa jeeyaɗe ɗen kamɓe militaire ji mbaɗata kono ene wayno kadi ha hande ɓeɗo sekaɓe ɓe fof taw ko gradeji sekaɓe ɓe fof ne wayno kadi maɓe norta toon to tribunal ɗum noon wonde koɓe takka oɗo saha joni ko pour bonnude laamu leydi ni bonnude kadi sécurité dejre leydi Mali e surtout e on saha nde ɓe jogui anni samminde laamu ngon noon ko toon ɗum noon ko wiyete coup d'état ko wawi wonde foof ene wayno ko cour suprême mo Mali suwata o jabade ene wayno ko ñande sappo e ɗiɗi lewru décembre ko nden woni ɗaɓɓande mabɓe nden ɓe waɗi toon to cour suprême toon to Mali. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Wassare habaruji min jogon noon hande e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma altini 15 lewru décembre hisandu ujunnaji ɗi 25 gasi yalaɓe yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi ma e ngal.